Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Renndo Fulɓe, renndo suudu baaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, eɗen njooɗii ɗo e Daande Maayo Kaay. So wiyaama Kaay, hakkillaaji men koota e Njobbo Aada Maysa Elimaan Siree Samba Demba Ali Moutar inna wiya Cheikh Oumar al Foutiyou. Ɗo, sen mbelaama mbiyen dimaaɗi Fuuta, pettiiɗo, njaɓɓiiɗo, tacciiɗo, taccidi ɗo e teddungal. Won heen kooti, won heen kootaani. Ɗo, juuɗe jagam ndappe woɗɗaani ɗo. Jaahlel nana hetti kam to bannge junngam ñaamo. Mo yii ngooɗo maayo ne anndi Makki Lamba. Alpha Amadou ko ɗo yani e maayo Kaay, liɓi ɗum ɗo ko dimaaɗi diine. Hannde sen ngarii ɗo, ɓiɓɓe Fergo, ɓiɓɓe Fuutankooɓe, eɗen ngondi ɗo e musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa, alhamdulillahi rabbil alamin, ngol ɗo watti laabi mum ɗiɗi, omo wadda e Ceerno Saydu Ñang tournée e nder leydi Mali. Arwaningol ko ziyara Cheikh Oumar Kuñakaari, ngol ɗo ɗimmol ko sababuuji aduna woni sababu Ceerno Saydu Nuur Ñang nelani mo ari ɗo e Haay. Ɗum ɗoon, e nder oon sabaabu, en mbaɗde mo ko jaali keewɗi. En tournide makko e nder Haay, en tournide makko e nder Jommbugu. Ngol to en njehino Kuñakaari e nokku Siree. Ngol ɗo noon, Allah hoddiri en njettiima to wiyetee Gurel Ɓokki. Caggal mum njaaɗen Maareno Jommbugu. Caggal mum njaaɗen Jaatiya. Caggal mum njaaɗen Tigin. Ɗee ɗoo pure fof ko gure ɓiɓɓe Fergo, ko gure Fuutankooɓe, ko gure wiyooɓe mbiimi e wiima mi haalete heen. Hannde sen ngari ɗo en ngarde Dono Gellay, eɗen ndokka mo konngol. Assalamu aleykum Dono Gellay, hade men naatande naamndi men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En njetti Geno tedduɗo towɗo baɗoowo ko wela eno welira. Allah hokki en hannde yettaade ɗo e Kaay, wondude en kadi e ceerno men, sehil men, giɗo men, Ceerno Saydu Nuuru Samba Ñang to Duum Gawru Alfa. Haaldata e mon ɗo ko Dono Gellay Aliou Wadda, ɓurɗo anndireede Dono Gellay Ali Fall, to Ali Wuure Keeɗeele Hamadi Ngeeto e Falo Mbayla. Hannde ko kañum jooɗii ɗo, ene huccite e Kaay, Kaay Manngo, ene woni oga bannge e Kaayil. So tawii en ndaarii ma en nganndu ɗo ko pomo. So tawii ngoo ɗoo maayo wiyaama Fallemme, ko ngoo ɗoo dey hokkata denndaangal leydi men Senegaal ndiyam ɗam, mbelɗam, ɗo gabi ɗi ndeɓata, ɗo noodi ɗi telloto. So tawii wiyaama ni min mboɗo jogoo mbelemma. Mbeɗe jogoo mbelemma huccidde mi hannde dañde fartaŋŋe e wondude ɗo e musidɗo men, sehil men, giɗo men, jogiiɗo caméra o, Kamale. Ɗum noon min mbaawi wiyde tan ko Kamale vraiment, jettoode ngoodani Allah nde Allah hokki mi naatde e Kaay, e huccidde e Kaayel, hucca e Kaay Manngo. Ɗum ɗo ene weli mi, nde wannoo so tawii wiyaama Kodda Elimaan Samba Siree Demba Ali Muktar to Halwaar Koɗo Subaka Joom Wuro Naange e Hoore, ɗo ma mi miijo Ceerno Amadou Haadimu Muntaga Seex Umar Al Fuutiyu. Nde wannoo koye taaniraaɓe Seex Umar Al Fuutiyu Taal ɗo, Ceerno Saydu, konngol arta e ma, ko Dono Gellay Ali to Ali Wuuri. Yettere Allah laawol ɗimmol, Mamma Sow Kamale lollirɗo Kamale. Kanko woni to nannganɗo en caméra o. E denndaangal ko Allah hoddirde heɗii yeewtere nde, gila e nannganɗo en laana ka, e dariiɓe tufnde walla e siiwre ene ndaara en, kamɓe fof ɓe calminaama. Aliou Wadda, aɗa waawi haalande yimɓe hol gonɗo Aliou Wadda e hol to njibiniɗaa haa innde teddunde hannde are ma wiyeede Dono Gellay? Ɗum ɗo fof ɓiɓɓe heɗiyankooɓe, yeeɓooɓe men hannde ene njiɗi, sabu hannde aduna o fof nana tuurna Dono Gellay, Dono Gellay. Won ko ɓe njiɗi anndude heen. Saydu Nuuru Ñang, eɓe naamndoo en. Ñande radio rural Kaay ɓe naamndiima en. Teleeji Bamako fof ne nodda ene naamndoo. Ɗum noon, neɗɗo so tawii hokkaama konngol, kañum waawi haalde hol kañum. Ɓe mbiyata, konngol ñaaƴata koye hunuko joomum. Bisimillahi, kaawoyam Demba Dida Caam maayo ganndal. Ko janngini mi jaraale maayo. Gila funnaange, hirnaange, rewo, worgo, nguudaani maayo. E Demba Umar Mamuudu Amu. Gorko mo Sadele gele noodi gele coccaaka laaɓi duunde lombe e duunde. Duunde Ummulaale e Kudi Ali Ummulaali dañi Hammadi Ummul. Hammadi Ummul dañi Mamuudu Hammadi. Mamuudu Hammadi dañi Umar Mamuudu. Umar Mamuudu dañi Demba Umar Mamuudu. Ko on wonno o kawoyam Demba Didde Caamu maayo ganndal. Hannde dey mi man ma maayo, mi jarano ma maayo. Mi nanngana on wenndiŋe Madi Booli o. Salnde Gurel Maaje. Ko maaje nden e wendin, maaje ceere wendin, pecci mbaɗi lugitaani mbaɗi burle jam Demba, mburlani aynaaɓe e calamu nayango boobo cori wuuri kaaw, cori may juma Kumba tagoyel Kumba Ñas, Kumba woni agga laalaade, billal Birama mu jawle looti gadaande, ɗo dari mi Sar Mariyamu Sar, ngarmi dabbe Daande Maayo, haa ngarmi cile leydi Hammadi, Hammadi kuno paati kuno dewo kuno, ɓooy kuno cuuɗi tati gaɓi tati wooturu waaldi sayna. Eri mi Amnara Sala bala belam, ngal ne teddungal dasetaake rondet. Eri mi i Fadimata Binta ya Rasul, kono mi eri Matullaay Dunga Wuuri Muusa, debbo mo cile leydi Hammadi, haa ngarmi e dawaye Kumbawa dengle jeeri, cubaldi waalo ngo ceenammaade, hayre bubu awdi kaajel heɓi galo geɗal joom. Kaaje ngari ndaɗi buural ari meeti, simo wari lelli yaɓani gaadaaɗe pecci wana laamɗo. Eri me dawa kuule ya bunjaay, o adunoo me e dawaye Kumbawa. Eri mi Amnara Sala bele belam, ñande mene dawaye Kumbawa. Ɗo neri noo me e Sar Umar Sar, joom wuro Dawa. Ko on wonno Sar Umar Sar, on wonno Umar Hammadi Sar, ñande dawaye Kumbawa. Ɗo dari mi Ceerno Sada Usman Si, on wonno Eliman dawaye Kumbawa. Kono mi yejjita a Mariama Abu Njaayam ñande Dawa. Eri mi Amadou Moajim, jam nano windango e ñaamu tammilango. Eri mi Amadou Muktar, ñande dawaye Kumbawa dengle jeeri cubaldi waalo. Kono mi eri ma Moaji Njaay, ɓennu me Dawa, a ngarmi jorboyi junnaande waltunde wali kaŋŋe, bolu mbale falo Allah taƴe yude maayo lammani keeleele. Ngarmi jawgele baalaaji, mi rotto neeray ballaago, alfarka jibeeri teddi rondaaki mbandu. Ngarmi since sama seyni, e mi naati jawgele baalaaji. Ngarmi caski wuro Daado Mamudu Hamme Yero. Ngarmi njafaan sooro e gaajooɓe sooro nana wondu. Nana woytoraandu mbele kelle buubaaji. Bawɗe sabareeji ni be mbayla caski ñawele almuuda ñalawma laaka. Ngarmi e belinaaɓe e maji maji olla hel yusum puron. Cowon laadum gaba be koole o. Eri mi baaba ay gaajo. Ñande gaba be koole ole. Ɗon nan me dimbe jooro. Saare Biro Maali. Eri mi dimbe jooro. Seeri Ibrahima Joob, moƴƴo baru demme, moƴƴo nene jeebel kelli. Ɗon eri mi Sileymaani Hammadi Mbooj. Ngari fanay ndoro galle Allah didi kumbo e Racine Caju Makam Dembarella. Eri mi ama moƴƴo Hama Teke Lobel. On wonno Mamadou Hama Teke Lobel ñande dimbe joor. Eri mi Aliou Yero Buuɗi Suwaadu. On adi aduna me e dimbe joor. Ɗon ɗo caŋela me dafaali luggere hawayle ŋorela me almuudo. Mi yejjita Doro Jaw. Ñande dimbe joor o eri mi Aliou Samba Amadou. On wonno Funeere Seli. Funeere am, hoto ngonɗa Funeere Sileymaani Ammadam. Ñande dimbe jooro mi noddi Abi Saabi. E ñande dimbe, mi eri mi bebbe kawoyam. Ñande dimbe joor, nodduno me Doro Jaw. Ñande dimbe joor, ɗon woni Diri Samba Umar Aliou Abdullahi Mbajiri Sawa Galo leydi ñaami. Leydi ñaaman, njiya ñaama tew kono waawa ñaamde golle bal. Holko mbiɗa jeemayam? Yalla yawur Ceerno Saydu. Jooni ko namdal ngal jaabotoɗaa en. Gonɗo Aliou Wadde, jibina e ɗum ɗo. Kamale wonani en mbelemma mawɗo arde ɗo e Kaayi wonani en mbelemma. So wiyaama Aliou Wadda, holi o Aliou Wadda? O dawi ko Aliou Wuure e keeɗele Hammadi Ngeeto e Falo Mbayla. O finaani wi hoore mum Aliou Wadda. O Aliou Wadda, 1993, ummi Aliou Wuuri fayi Gambi. Nde Allah addi mi e Gambi, tawmi ɗoon ko awo, min mi waawaa awo. Ɓe mbii kam min koltin ma koota, mbii mi alaa, mi janngan awo, mi waawaa awo. Mi janngi, mi foltimaama ɓe, mi janngi awo, mi waawi awo. Ɗo ɗo njanngumi awo, mbaawmi awo. Balɗe tati mi janngi awo traversal, mi waawi. Awetee noon ko sippak. Jooni noon no Allah waɗata, ɓe ndokki kam laana, laana ka ko kahi. Subalɓe ne nganndi laana kahi ko laana tedduka. So tawi heli tan debbat. No Allah e baawɗe mum, ɓe ndokki kam laana, jamma premier mi yehi mi awoyi. Jamma deuxième, jamma premier mo mi dañi sippa ka heewi mi arti. Jamma deuxième kono nganndi koy ko o jamma mo yejjittaake abadan daiman. Jamma deuxième mi hawri e ƴiwonde, ƴiwonde ari feŋi funnaange, wonde jaabiima hirnaange. Ɗo kaawiraaɗo o wiyata ne haɓɓita laana ene yettoo mi ɗo, hawri e ƴiwonde yettiima, laana ka sodiima. Ɗo laana ka sodii ɗo, min Ɗo laana ka sodi ɗo, min mi yaade e mbiyen e ndiyam. Laana ka muti, ɗo laana ka muti ɗo, ɗo laana ka muti ɗo, ka yehi kanka, min mi woni lumbaade mbeɗe woya. Nganumma noon heɓi kam, ɗo lumbotoomi mbeɗe woya ɗo, jamma o, hankadi futuro ɓenni, hiiri, Allah addani mi leggal. Ɗo Allah addani mi leggal, mboɗo nannge e leggal he. So mi nanngi min fof, ngal mutat, kono so mi nanngi seeɗa, ngal mutata. No Allah waɗata, e jamma he, ko jamma jofnde aljuma wonno, weeti woni aljuma. E baawɗe Allah, mbeɗe heen e aljuma o, mi ñalli, mi waalti ñande aset. Ñande alet noon, hankadi mi fiftiniima nguurndam, sabu woni balɗe tati e ndiyam. Ɗo noon paammi nguurndam ne way noon mi natti, hankadi fiftindaade mami yaa dow Allah e baawɗe mum. Way kono waawi wiimi aan yimɓe kaan mbeta annda Penda Sarr, mbeta annda Gellay Aali Faal. Ko ɗo e waayo ngo Allah waɗi barooɗe nana e ndiyam ene mbiyee ndooyiiji, tuubakooɓe ne mbiya ɗe dauphin, ɗeen keewi sowde neɗɗo e ndiyam. Eɗe keewi e banngam nano e ñaamo, kono mi waawaa hoolaade woppude leggal ngal, juuɗam ɗe mbaawaa woppude leggal ngal pour mi waɗɗo e majje ɗe ƴeeŋnami. Eɗe pooɗa leggal ngal noon, mi anndaa to ɗe paari. Kono noon, nde wannoon mi yiyata funnaange, mi yiyata hirnaange, ñande ñalawma tataɓo o, so tawii neɗɗo gaynaani maayata. Ko ɗo noon Allah e baawɗe mum, mbeɗe nana e noddinaali e nder ndiyam he no feewi, ko ɗum ɓurmi teskaade. Mbeɗe nana nayne kuuna e nder ndiyam he, kono holko ɓuri jaagde mi ko nde Allah inneteeɗo mo min yiyata joomum en o. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ko ɗum ɓurmi teeŋtinde kam e ndiyam he ene heewi. Kono noon Allah e baawɗe mum mo gaynaani maayata. Ɗo seereraaɓe ne ngawatno, njii ɗum ɗo, ɗiɗo colli no mbayi heewde hooram ni, miiji ɗum ɗo, ko ma ngabu, ma wol ko maayi e ndiyam he, liingu manngu, walla taw ko neɗɗo yooli. Ɓe ngone arde, nana, mbeɗe nana diiraali noon, kono noon noppi ɗi hankadi jiiɗe ɗe e nanɗe ɗe fof ustiima e ndiyam he. Holko ɓuri jaagde mi miin? Ɓe seereraaɓe holno Allah holliri ɗumen haa nganndi ɗum ɗo? Signal colli ɗi ene jeyaa heen. Geɗel ɗimngel ngel barooɗe ɗe ne mbayi heewde e ndiyam he ni, mbeɗe anndi ɗum nene jeyaa heen. Ɓe ngari, ɓe ngari, ɓe njii kam, ɓe tawi ko neɗɗo, ɓe pooɗi mi, ɓe paari mi Banjuli. Nde ɓe paari mi Banjuli, neenam nani wol koccaaɗo toon, hade mum hootde Aali Wuuri, ɗum noon wiyaa wol koccaaɗo e ndiyam he, goram ko ɗo noon o nani, ɓe ngari ƴeewde ɓe tawi ko miin. Ɗo noon taanam gooto ne wiyee Yero Faal, wii aan so a wuuri, ma won Dono Gellay Aali Hamidine. Ko ɗum addi innde Dono Gellay nde, mi finaani, mbiimi hooram Dono Gellay Aali, ko ɗum dey addi Dono Gellay Aali Faal o. Eyi, haa jooni Dono Gellay, so min paami ko ni innde nde ardi. Minen kam, alhamdulillahi rabbil alamin, emin ngannduno, mataw min naamndonto ko yeeɓooɓe ɓe e jogorɓe yeeɓoyde ɓe, ngam ngannda wonaa meere woni ɗo. So njii Ceerno Saydu Nuuru Ñaŋ ene jaɓa geɗe keewɗe, mo Allah hokkaani geɗal, mi wiyon Ceerno Saydu Nuuru Ñaŋ takkotaako sara mum. Ko Allah waɗiri noon Ceerno Saydu Nuuru Ñaŋ, wonaa Ceerno Saydu Ñaŋ waɗiri noon hoore mum. Sabu jiiɗo Seex Umar, hankadin alaa ko yiyata e aduna. Ɗum ɗoon ko yettere Allah. Dono Gellay, ɗum fof e waade noon, mi woppataama sabu Sow Mamadou Kamale nana ɓaaƴami to yo mi naamnde naamndal. Tournée mbaɗɗen ɗeeɗo balɗe o. En mbaɗi radio rural, yeewtere nde naati e nder Jommbugu. Woni sababu en njirliima. Holko mbaawɗaa haalande yimɓe e tournée men Jommbugu? Ceerno Saydu Sambo Ñaŋ. Mi wii noon njillam wele leydi Mali. Min Dono Ali Hamidine Samba Ali Moodi Demba Ali Moodi Cubu Kenen Ali Mamudu. Njillam wele e gurel Ɓokki. Ɗoon mi naati gurel Ɓokki. Mbalmi e galle Demba Mamudu Umar Baydi ɗi ko Jeynaba Kumba Kadeejo. O warani mi jawdi tati e galle baaba. Mi wona gubbo o neema. Omo wonde Usmaan am. Omo wonde Usmaan Ñaŋ. Ɗo heeri mi Alasan Ñaŋ. Ngannde yo gurel Ɓokki waawi waɗi. Ɓe nganndi ɓe njaɓɓiima a Dono Gellay Ali to Ali Wuuri. Ñande min ummi gurel Ɓokki, min payi Maaren. Mi tawaama Kodda Elimaan wiino ko Maarenda wororo, o Maarenda rende Dono Gellay Ali. Ɓe ndenndi ɓe mbaɗi jaɓi. Ñanan mi laaɓaama Samba Alme galle Sita Jaw. Eri mi gorko cuballo joom dalilu. Jawdi tade galle baaba. Ɗon eri mi Jibi Jaw waɗi 20000 ngo wuro. O wi mi Dono bisimilla ma e maren. Kono mi yiide Hamme Mbooj. Ko tanum Mbooj Amadou Siley. Mo jiyam ne mbawana. Ñande men min ngare galle Hamme Mbooj. Kono mi yeddi tata ma Dudu Njanor, ame boli Dudu Njanor. Ñande ɓe mbarini mi ndi jawdi, mi wona gubanowo ɓe nema. Ɗon mi yerima seɓɓem e mbeñu gannam, e mbeñu gannam dadule ndadama gunda bi walama. Kono mi ñana ngarmi e jatiya, erimi Baydi Kalidou Sarr. Ko joom wuro ɓi joom wuro, ko jaltaɗo ɓi jalta. Ko ɗon ɓe mbarani min nguyo o Samba Gando Beeli Waynoro. Waynoro o Salif Njanjoli Ceen. Ɗon ɓe mbarani min noro. Min ngare jatiya. Ñande taw mi cubalagal ene woode jatiya. Mi wona gubbo o nema min Dono Gellayali. Jillam wele joom mbugu. Kono ne min ngare tigin mawnu beeli. E ñande nan me e tigin wuro Jawɓe. Mi laaɓama cubalagal e Jawɓe dalli. Wona ga jaade. Ñande en ɓe kolli min naya nder ndiyam. Mbeɗa wonde ceernam Ceerno Saydou Samba. Ɓe mbimi bisimilla maɗa. Ɓe mbari menoori julɓe laawi. Min mbaale e tigin mango. Ñande en mi laaɓama Jawɓe dalle Birama Alpha Kay Mamoudou. Demmo yari ar beelal. Ɗo mi miijo so Idrissa Baydi. E so Idrissa am. Kono mi yejjita Mamadam. On wono Mamadou Salif Dia. O warani min jawdi e galle baaba. On wono mawnum Bara Dia. Ko gande ko Jaw dalle e Birama Alpha ga wuro Modi. E Jaw dalle, e Jaw dalli. Hande dey laaɓaɗo maayo nana jagga maayo. Min nangana on gede ngulum sari wuro Lamtoor. Ngarmi e korkaaji. Noddumi Jobama Samma Ndeel. Mi ari gamaaje e gama dunde mama to mama e tummingo. Wal jimɗo joori andata ko joori. Ko min yimi joyre mi nandita ko joyre falo ngoro e junnande. Jaya falo wajjo. Kuma cewnge yumanno o dimala wali jommaji. Jillam weli noy leydi Mali. Mi wona gubbo nem. Yimara ɗo ko Dono Gella ali to ali wuri. Ngari ali wure e keɗele Hamadi nge to e falo mbayla. Assalamu alaikum moɗon. Kamale am ya dañi jam. Jarama. No way? Jarama. Oh, ɗum ɗo. Joni ko konngol makko sakkade. Ako an. Eyi, ha joni Dono Gella min nani jillu ngu e Jombugu. Joni en ngari ɗo e Dande Maayo walla mbiyen e Tufnde Laaɗe. Hande eɗen ngoni hakkunde Kaay Mawngo e Kaay Tokosel. A yii leydi ndi, hol konngol ma sakket ko mbawɗa wiide ɓiɓɓe fulɓe? Eyi, mbawmi wiide tan ko wonani kam belemma, sabu en jiiɗo subalɓe nanɗo ngoni. Nde wan noon so tawi wiyama jaltaɓe, jaltaɗo ala ɗo ala. Eɗen gandi ɗum ɗo ko hunde mawnde. Hunde mawnde e meɗen cosaan pekan cubalagal majjata mayata. Mbeɗa andi ɗo e Kaay, so ɓe nani Dono Gellay naati ɗo, ko alay sago Dono Gellay waɗat ɗo hiirde, ɗum ko hunde gandumi. Kono mbeɗe wawi wiide cubalagal ɓi cuballo walata ko ɗo andaka, kono walta ɗo jiidaka. Kono albarka noon Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. So tawi no wonano barka Cheikh Oumar Al Foutiyou, eɗen gandi ko heewi waɗata e ndi ɗo leydi. Albarka noon kamale wonani kam belemma, ɗo ɗo jooɗimi, kuccitmi e mawɗo jaltaɗo, ene jeeya Ngijilon Fali Mali, Gaysiri Mali, o wi nene makko jeeya ko Ngijilon. Hakkunde Ali Wuri e Ngijilon, way kono ni no dardata ngo ɗo wuro ni, e no dardata ɗo ni, ko ni gure amen ɗe mbaadi. Ɗum ɗo noon so tawi mi yii jaltaɗo Ngijilon naajo, hande min mbeɗe jogo hen belemma. Ɗum ɗon kamale mbawmi wiide tan ko teddungal dasetake rewndede. Ayno Allah waɗata ƴeew ko ɓi Ngijilon naajo awƴatami ɗo. So tawi noon hakkunde Siré Dara e Siré Ali Wuri Nguuri maydi. Ɗo ɗo wi ko Ngijilon naajo. Siré Dara e Siré Ali Wuri Nguuri maydi. Men ni somi tawi ɗo hande mi jole e laana ɓi Ngijilon naajo, ɓi tanum Siré Dara, awƴi tanum Siré Ali Wuri, gande koy ko aduna way noon. Hanki e hecci hanki ko tanum Siré Ali Wuri hewno awƴude tanum Siré Dara. So tawi noon wencitima ɗo e Mali, ganden wona haydara, ko cubalagal tan e fuutankagal woni ɗo. Albarka Allah, albarka maayo. Eyyi, ko yettere Allahu subhanahu wa taala. Enen kam haala men hewata hen. Kala ko jiiɗa ko sababu. Sababu o ko Allahu subhanahu wa taala, Cheikh Oumar. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah moƴƴe men. Yo Allah siftoro en e moƴƴere mum. Barke Nabi Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Mboɗo yetta sababu o woni musidɗam Mohamed Sow Kamali, e kollirɗo wonde en ngar haa ɗo, mbaawen waɗde heen image uji ɗi ngannduɗaa hannde aduna o ne waawi ndaarde. Ɗum ɗo ko yettere Allah, ko wonaa ɗum eɗen mbiya yo Allah ɓeydu en jam e leyɗeele men, yo Allah yaafo en, yaafo jinna men, yo Allah suur en, yo Allah suur en, yo Allah suur en.